Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada. Ƴeew haala ma. Eyi, alhamdulillahi rabbil alamin. Caggal salminde e juuraade denndaangal juulɓe to waawi wonde fof aduna o e ñalawma tedduɗo o, e ñaagaa ɗum yaafuya, teeŋti noon dental ngal to waawi wonde fof aduna he kadi teeŋti kadi wuro ngo kadi teeŋti kadi keeriindi, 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 keeriindi ɓesngu dental ngal. Teeŋti kadi enen tawaaɓe ɗo kadi oɗo nokku kadi emin calmina on, emin njuuro on e ñalawma tedduɗo o, emin ñaago on yaafuya, en mbiya on kadi juulmo wuuri. Eɗen njetta Allah kadi subhanahu wa ta'ala newnanɗo en waawde tottude farilla koorka o. En mbaɗi ɗum e dow jam, en timmi ɗum e dow jam kadi. En ñaago Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah jaɓanta en koorka o, jaabano en denndaangal du'uuji men ɗi nduweɗen heen ɗi, denndaangal nde Allah ɗe mbaɗɗen heen ko fof, yo Allah jaɓan en ɗum, sawana en ɗum kadi, waɗa ɗum denndaangal juulɓe ko fof. So ɗum ɓenni kadi ko weltoraade kadi nde Allah newnani en kadi waɗde sunna iidi o, eɗen mbaɗi ɗum kadi e ceerno men. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa ta'ala nde Allah newnanta en, rokka en kadi waɗde ɗum e ceerno men duuɓi, duuɓi, duuɓi. Allah ne waawi ɗum, ne hattani, yo Allah waɗ ɗum e teddungal makko, e moƴƴere makko, e njurumndeeru makko, e teddungal Nelaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam, e barke e ñalawma hannde o. Ko wonaa ɗum ko kadi ko siftinde tan ɓesngu dental ngal e juulɗo to waawi wonde fof aduna he noon, teeŋti noon, keeriindi noon ɓesngu wuro ngo. En nanii naane ceerno men, ceerno Ibnu Umar Ceerno, won ko siftini en. Nde wonnoo ñalawma hannde o ko ñalawma jettugol Allah. Ko ñalawma jettugol Allah, ko ñalawma mo juulɗo foti feññinde heen weltaare, nde ene weltoroo moƴƴere nde Allah rokkata ɗum e ñalawma hannde o. Ɗum noon, neɗɗo o noon foti feññinirde ɗum ko gollude sunna. O wi ɗum koko waɗɗi e kala juulɗo to waawi wonde fof. Teeŋti neene e wuro ngo ngannduɗaa, wuro ngo ngo sintiraa ko sunna. Yimɓe arɓe ɗo ɓe fof ko ferɓe ngari ko gollude sunna, ɓuri ko gollude diine e gollude sunna. Ɗum woni dental ngal ko fof ene siftine ɗum, teeŋti kadi e wuro ngo, surtout kadi mawɓe ɓe. No wonnoo sukaaɓe ɓe ko heewi heen, ɓe heen taw paamaani, ɓe heen taw nganndaa, njaara tan ko sukaagu mum en. Nganndaani wuro ngo holko yahata, nganndaani wuro ngo holko ngo sintiraa kadi. Ɗum waɗi ko mawɓe ɓe ko kamɓe mballata sukaaɓe ɓe, ɓe nodda ɓe, ɓe ciftina ɓe, ɓe pinndina ɓe, ɓe nganndina ɓe wonde ñalawma hannde o ko ñalawma moƴƴere. Moƴƴere noon kala no mawniri, yo Allah reen, yo Allah danndu, waɗde heen tanaa kadi ko noon mawniri kadi, noon hulɓinori kadi. Mbele yimɓe ɓeydoo tinnaade e ñalawma hannde o, gila e jettugol Allah, e juulgol e Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, e jokkondirde heen enɗam, e moƴƴondirde heen, e yurmondirde heen, e yarmondirde heen, e yaafondirde heen. Ɗum woni ko yimɓe poti waɗde e ñalawma hannde o, caggal nde pini subaka, mbaɗi mudduuji mum en, ɗum ko sunna Nelaaɗo Allah, sallallahu alayhi wa sallam, waɗɗini e dow leñol makko ko fof. Ko hono noon ne kadi Allah newnan en kadi en njehii waɗoyde kadi sunna iidi o kadi en ngarti. Ko heddii ko so tawii yimɓe paatii to galle to haa poftiima kadi, so yehii ɗoon haa kikiiɗe kadi, yimɓe kadi jokkondira enɗam e nder koye mum en. Kala banndiraaɗo ma, juulɗo mo e musiɗɗo ma, koddiiɗo ma mo mbaawɗaa yettaade, njahaa njalnondiraa e makko, njaafnondiraa e makko, njuurondiraa e makko e ñalawma hannde o. Ko hono noon ne kadi kala juulɗo, gooto fof eto tinnaade moƴƴande ɓesngu mum e weltinde ɓesngu mum e ñalawma hannde o. Ɗum ɗoon fof o noon kadi yo won kadi e mbaadi sunna kadi, wota waɗe heen hay huunde ko yalti sunna. Mo rentina kadi sukaaɓe rewɓe ɓe, jaltale ɗe ɓe njaltata e boowe ɗe e mbeddaaji ɗi, ɓe heen ni no cuurti, eɓe peññina won geɗe ɗe ngannduɗaa yooɗaani e kala juulɗo, teeŋti noon tan e mo ngannduɗaa kañum ko ɓii fergo, teeŋti kadi e wuro fergo, wuro sunna kadi. Yo yimɓe ndento ɗum ɗon fof, ɗum woni ko ceerno siftinannoo naane. Eɗen ñaago Allah subhanahu wa taala nde Allah wallata yimɓe waawde kadi gollude ko yamiroore ceerno nde. Yo on njaaraama. Yo moƴƴere. Jaaraama. Jaaraama. Muhammadu Siraajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada.